Minen salmini on, lande kisana ala e mon. Allah ɗo hoore jam e kisal duumi hoore mon. Minen jam e kisal duumi hoore mon. Hade hande ɗon noon, hande en ari ka Pulaar. Ina faama faamina. Hande ko ñalaande, kono ko ñalaande ardere ka jooɗaade. Yimɓe jooɗi ɗo fii ɓeydondirgol. Pulaar no ɓayri ɓooyi, ɓe Pulaar ko ina faama faamina. Kono hiɗen e mari ɗo e mawɓe tedduɓe nodditaaɓe. Fii e ɓurti en famɗude, e ɓurti en wallitaade ka sen ko Pulaar. Haray mawɓe, on jaaraama. On jaaraama. Haray ɗo maake honno e ko Assalamu aleykum, ko adii kon. Naam. Haray min salmini musidɓe men ɓe. Nde lanndo sitana ala. Haray musidɗo mo mo annduɗon on, Moodi Alhuseyn Ba, immorɓe Pita, Guinée Conakry. Awa, haray ɓeɗo ko ɓe Pita de. Haray min salmini on. Haray on salminaama. Haray feƴƴe ɗo. Mawɓe, on salminaama. Ay, onon kay, mi salmitike. Haray ko honno maake tato gonɗo iwruɗon fii ɓe annda on ɓe fii yeƴƴo ɓe. Haray ko no ɗo holli noon, toujours ko menen siɓɓe men wow ɓen, haray kay min artii ɗo kadi. Fii en fiinoddu seeɗa. Haray min ko Modi Boubacar. Immorɓe Memou. Immorɓe Mamou, Mamou seeɗa. Awo, ko ɓe Mamou, ko ɓe Memou ɗo, men faltaaki. Kono Mamou. Ɓe Mamou, ɓe Pita ɓe hino ɗo. Jooni noon haray noon ko no anndirɗon noon. Fuutaare ndin hindi jannde, Fuutaare ndin hindi ɗum. Hannde ɗo meɗen ari meɗen jooɗii ɗo e fii ɓurtugol fottondirgol seeɗa ka sen ko Pulaar. Ɓay hiɗon anndi. Hannde si en ndaari aduna men on, jamaanu men on, jombi ɗo, itti sikke noon woni musidɓe men wonɓe jibineede jannde ka saare ɓe. En alaa ɓe firde koy. Kono Pulaar ngal, hingal mulde seeɗa seeɗa. Ɓay Pulaar ngal, en ukki ton haala annda saareyankooɓe ɓe. Woni français, woni anglais, woni annda hoore ma, woni siko, woni wonɓe Konaakiri ɓe, woni Soso ma Maninka, woni wonɓe Tele ma Yembere ma Fonte Sénégal, hono ko nder ɗum. Ko ɗum ɗon jooɗen ɗo enen e nodditaaɓe meɗen men ɗo, heɗiiɓe meɗen. Ndaaren ko honno kamɓe ka seeɗa kadi iwri toon e faamu maɓɓe, ko honno goɗɗi goo yewtirde hara hannde jamaanu men on, ma génération men on heewi ɓen faamu, naa noon woni yewtirde. Haray jooni mi jottay konngol ngol, ɓe Pita Maasi ɓen ɗo ka lamɓe ɓe, ndaaren ko honɗum ɓe ɓeytata e nder muɗum kamɓe e Mamou ɗo ma ko Memou, ɓe waawi fattude ɗo, ɓay min on mi fattaaki maɓɓe ɗo. Awa, haray ko saɗi mon ko tooli, ko tooli mo. Anndi Fulɓe ɓen innay, wo si ko gerto nanga o leeɓol luttay ka. Gegere gamba no yiɗi piiro, kono hara ɓoylu kayɗe tawaaka. Jeto ñuguro. On anndata mbo bojo no waawi haala haa o towo pam. Awa, on nani ɗum ɗo. Voilà. Ɗum ɗo, min ko hannde goo mi anndi ɗum ɗo, mais haa hannde mi anndaa ko mbo bojo haali. Kono ɓe maaki, ɓe gasa hara kamɓe, ɓe sifoto en ka tan ko ɓe yi'i mbo bojo, ka oto woofi ɗum. Min mi yi'i. Sifani en kon to mbo bojo. Onon sikke ɗo mbo bojo haalta ko. Mbo bojo haalay ko laaɓi, mbo bojo laɓɓina haala ɓurma. Ko honno mbo bojo haali? Minen to, woɓɓe aye ni sa boboɓe ko. Sa faala ɓe haala ko laaɓi, ko ƴettuɓe jonnita e kolor nangira ɓe kollum gotum. Haalante ɗon ɗi fof. Ene gore, menen ko waɗi yeeso men mawɗo. Bobojo, ino taƴitude rond-point Bambeto makko. Oto a lewri ka iwrata no ara e allure mi annda si ko 150 ka ko on. Bobo on hayni ɗum ɗo, o tawi ɗum ɗo wayi no arde few. O ɓeydi ɗum e ɗum mum kono oto ngal raati mo tun wo ko a pew. Oy! Awa, wele, so waɗi kay ko hono bobojo ɓe haala. Haalay wo, bobo haalay bo. An ɗo wawi anndinde, ɓe ɗo gasa onon kadi woodi yuɓe ka bobojo haala. Bobo haala. Jooni haray en naata fii ka senngo sujet o. Haray hatta no mi inniri on noon. Anndi Pulaar ngal, ngal luggi Fuutaare ndin, hindi, on no, Fuutaare ndin hindi janɗi. Woni ka Fuuta Jallo, woni ka Fuuta Tooro, woni ka Fuuta Maasina. Woni wonirɓe Fuutaaji goɗɗi goɗɗi en anndaali. Kono en yewtay hannde fii ka meɗen Lagine. Naam. Iwruɗen ɗon. Pulaar ngal muynuɗen ngal. Hay so wonde ma hannde ko jamaanu fewndo adda mo addaama, kono naa buy kadi falti e muɗum. Kono enen hiɗen anndi, en nanayno mawɓe ɓen hiɓe haala. Ko honno wonɗo ni ɓe yewtirana e mawɓe maɓɓe ɓaawo ɗo. Ten hannde ka fewndo ɗo en yi'i enen jamaanu meɗen on, ma sukaaɓe wonnaaɓe jibineede ka saare ɓen. Yewtereeji ko haray no ɓoyrani ɓe seeɗa. Kadi yewtugol e mawɗo mum haray. No, hay daa ɗum, sa hay yewtugol haala Pulaar ngal. Ɓay ɗe balɗe ngo tigi yehi ɗo France ne. Naam. Hakkunde e Allah no metti sifaade. Ɓay, on no Fuusi Njang on. Naam. Kamɓe ko toon ɓe jibina, on faami ka? Naam. Ay, on fuɗɗi ka yewtugol tun. Moi, je parle pas le pays. E kii? A heɓa ɓiɗɗo pullo. Fuɗɗoɗa yewtude inna, an a yewta Pulaar. Ɗi ɗon en dusi mamballe koy. Wallahi. A taway no hulɓini en toroto neeniraaɓe men ɓen e baabiraaɓe men ɓen. Yo ɓe ekkitu fayɓe maɓɓe ɓen Pulaar. Naam. Koko ɓe muyni kon non. Ko goɗɗo o waawi haala goɗɗo o, ko haala ma kam an torta. Min mi sikki dey. Haray ɗen toriiɓe ballal. Awa, haray on nani ɗo ko ɓe haali. Jooni haray musidɓe ɓe Mamou. Naam. Haray ko honɗum woni sombo yewtere nde? O, haray sombo yewtere nden ɗo naa ko satti, naa ko tiiɗi kadi. Ko anndintingol tun woɓɓe quoi, e affaire wano fii affaire teddungal ngal. Parce que ɗa hannde quand même wano jambi Pulaar ko tedduɗo, haala Pulaar ko haala tedduɗo. Yewtudugol, surtout no yewtudugol e aadenjo ma tedduɗo hara, wano piiji wono toon hara hésité hara na ya jammi tan. Wano par exemple innugol ɗo hoore. Woɓɓe ene hoore mon de, ɗum hawri yewtude ɗo imamujo ani hoore imamu de mawɗo hara ko ɓolɗi seeɗa. Ma ɗo e siraaɓe ma. Ma ɗo e siraaɓe ma, a faami ka. Kono, wano koye piiwoy to ko seeɗa ɗon. Sayi no woodi anndituɓe koye e utilisayɓe koye quoi ko. Ko ɗum wonti fala. Jooni noon, menen meɗen yewtude ɗo goy, kono meɗen lanndi on noon kadi. Kala ko men falji, faljiton men. Voilà, non, ɗon, anndi pular ngal no luggi. Mo bee e naamu mum, on faami. Ka jooni, menen men yewtude, yeru ko men anndi kon. Ko men anndaa kon, haray men accay e juuɗe mum. Non. Jooni haray honno en fuɗɗoray ka adi ɗon. Wonɗo woni ɗon hono ka maari ɗon ko annduɗon. Wonɗo woni si Mokoba, a yewtude Mokoba ma, a lanndike mo si o waali e jam. Ko honno innirton ɗum? Menen ka Jooni o, wano onon, onon ɓe Pitamasi ɓen ka karamoko menen ko men ka lamɓe ɓe iwri ɗon. Lamɓe ɓe laamaaki ɓe. Alfa en ka soppa ɓe, ka soppa ɓe yimɓe. Acci. Ɓe acci, ɓe acci. Menen ko o tigi maandi ko. Si a fini bimbi, a hewti. Ko on belike e jam. Ɗum ɗo woni? On waali e jam. Awa, haray on nani belike e jam, haray woni on waali e jam. Buy ko ɗum ɗo woni yewtude ni. Ɓay a waata innugol ɗo mawɓe, on waali e jam. Haray Haray no ɓoyli. No ɓoyli. Ko on belike e jam. Ɗum minen ko ɗum min anndi. Wano on waali e jam ɗon kadi na wasi ko en ko mankugol on tigi. Kono anga teddungal ato. Par exemple, sa tawi ɗo on tigi wano ñalorma o ni, ayen ko enta na, ko enta on ñalli e jam. Anndi no sa ni on so waali e jam tigi, on tigi wari. Ɗum ɗon fof haray no tawa teddungal, kono ko teddungal, ko teddi ko ɓuri teddude. Est-ce que a faami? Jooni haray si en fuɗɗi ɗon ka on ka waali e jam, en anndi woɓɓe ne inna en belike e jam, ɗum ɗon haray woni a teddini hellifaaɗo. Jooni noon si a faalanayde ɗo jooni mawɗo ma, hellifaaɗo ma, yo ari. Ko honno siforton ɗum ɗo? En accana en jonta ɗon haala kam ɓe mamum ɓe. Non, ɗum ɗon fayda, no tamƴini hay si jama o yeggiti piiji gonto, kono wano sengo ɗum ɗon haray bunna mawɗo ma, siɗa noddude mawɗo ma. Ya innu wano baaba en seene ma ɗum nene en seene. Kono ino goɗɗo nene ari, ma ɗum baaba ari, haray no ɓol. Ko honɗum ɗon tawti haray yewtere makko nden? Minen kadi ko noon min anndiri. Awa, haray ɗon on min kadi oti min. Amma noon onon ka commentaire, on tawi no woodi no anndi ɗo manière ko haray ɗo waawi hollude. Feere gooto wonaa feere. Donc, c'est ko noon. Yo. Ko noon haray ɗum seene ɗo woni are ɗo. Ma ɓe inna mawɓe honno yawɗon sentike, ma mawɓe sentike ɗo woni ɓe arti. Voilà. Ɗum noon kadi ko maana yewtugol, ɓe honno maana yewtere kadi hara ka waɗu teddungal e muɗum. Jooni si en feƴƴi ɗon, jooni aren ka tere banu Adama on. Ɗum anni ɗo innugol. Ko honno innirde jooɗiiɗo? Voilà, sengo ɗin piiji fof wano, par exemple, anndi ɗo, so linta piiji ɗin wano après yaare ngetta koyta. Wano innugol ɗo, baabe ngare, seene jooɗo ɗon ɗo. Ko honno seene, non, parce que seeni kadi innugol jooɗe ɗo, ɗum ɗon haray no ɓolɗi ko wayno toole ɗon, toole ɗo. Voilà, mi sikkuno ko Jaka koye ɓe mamum ɓen no foori seeɗa. Na sansidirgol ɗon koye tun ɓe waawi jaka. Non, menen pular ngal, so tamƴini tun ko menen anndirangal mo. Ah, bon. Naati ton on, haray on tawa onon ko titre tun jogi ɗon, kono nder ton on, ɓangay jooni. Haray ɗon on nani ko yimɓe, sa innugol mawɓe, yo ɓe, wano hellifaaɓe, yo jooɗo, ɓe waawi innugol o, haray ɗum no tawa itten maɓɓe non. Voilà. Haray non ko ko mi woni haalde innugol ɗo wonno ni, are, wonaa wasi haala ko wonno, ko ɓe oti falju. Ko won tun haray enen en anndi pular ngal ko haalaten ɗum. Donc, hellifaaɗo, kotiraawo ma, ɓay so ndaari e haalaaji buy, wona innugol ɗo ni koto ma, bappa ma, yaaye, ɗum alaa e ɗin haalaaji. Kono enen pular ɗum, ɓe sincani en ɗin haalaaji. Heccuɗo ma ko kotiraawo ma. Wano ni hawtuɗo nene ma, ɓe inna oti kawo ma. Hawtuɗo e baaba ma, inna oti yaaye ma, ma ɓe inna bappa, ma ɓe inna soro. Woni noon, woni noon, ɓe haalaaji buy e muɗum. Wano ni, on haalaaji buy e muɗum, si on ndaari e nder haalaaji nan toon ni, on taway ɗin piiji ɗi alaa e nder muɗum. Jooni en faƴƴe ka yewtere meɗen. Jooni si en feƴƴi ɗon, annda hoore ma, en sikki ka honno innete won ɗon yo, si o waali e jam, so waali e jam, e yo ɓe toolo, yo ɓe seena, yo ɓe sento. Jooni aren ka fii tere banu Adama on. Naam. Ɓay ko ɗum ɗon adoren ɗum ɗon. On tuma en ɓurta lugginoyde yewtere nden. Naam. Jooni fuɗɗore ɗen, en fuɗɗore ɓe tika hoore. Haa ka kolli koyɗe, ndaaren mbel ko annduɗen kon ko waaten ɓeydande wonɓe jentaade ɓe kaɓɓe ɓe ndaara. Si tawi ɓe tawti, naam, anndi noon men. Si tawi ɓe tawta, hatta ɓeyda noon men. Ɓenen kadi ɓeɗe jooɗi ɗo ko fii ɓeydangol ɓe anndaa ɓe ko onon kadi, parce que ɓuri men anndude. Naam. Jooni haray, min accani on ɗon konngol ngol onon ɓe pita ɓen. Haray fuɗɗane en ka tere haa ka ɓen ka annduɗon noon, haa ka ɓen ka wawɗon noon. Jonni ten e maamu men kamɓe kadi. Naam, jooni min ko mi mari ko mi lanndo on. Naam. Hara ɗo so on yii ɗo mawɓe. Ko honno waawirton innugol wano goɗɗum no ɗuman jooɗii ko hoore maɓɓe ɗo? Ko honno waawirton innugol e mawɓe? Ɗum goɗɗum no ko hoore mon ɗa, hara on innaali ko hoore ma. Ara innugol mo. Mi faami ko yewtuɗon ko ɗo, par exemple, si mi faami ma ɗo ma tedduɗo, sa yehi haalugol, innugol hoore ma wano enen ɗo, haray no teddan ma quoi. Ok. Non, ɗon mi sikki tun ko ɓe wiyata wano hoore no nani tan ɗo, mi sikki ko salam. On ɓe innata. Naam. Salam on, baaba en goɗɗum no ka salam on ɗo, ma ɗum e kufne on, waɗe kufne on ka sala. Naam. Sikki noon quoi. Ka haray no woodi. An ka, min kadi si ɗon anndi min kadi ko noon mi anndiri. Ah, ok. Min kadi ko noon mi anndiri. No gasa noon hara ɓe labbe ɗo, ɗon anndi ko ɓuri ɗum. Non, minen kadi ka sengo ɗon, mi tan ini ɗum haray, en tato ɗo en fottani huunde wonde. Ah. Jooni noon. Ɓe na tukun kun hino ka hoore sala mawɓe. Jooni noon, naam, si goɗɗum honno ko yiitere, ko honno yiitere nden innete e Pulaar? Bon, yo noon kay no ɗi lanndal ɗum. Andi, tawi noon yitere a gasa kadi kere yitere ko français. No, yitere ko pular, kono en a lanni haala, hara ɗa teddinde mawɗo ma. Ko honno innirta yitere e pular? On haray en jonnita ɓe laɓe ɓen. No, ɗo mi jonniti on on ɗi ɗo no. Kono jonniti ɗum. Ah, c'est un jille. Mamu ɓe faalama sortade ɗan. Non, na sortagol, na sortagol, na Non, non, tigi tigi. Mi tangini men ɗi ɗo non. Mi faltaki e mum. Min Joni on ɓeydane men ɗon. Non, min on miɗo waawi jaabaade. Miɗo waawi jaabaade. Faalono tun kay ɓe laɓa ɓe. Non, joni awa jaabani. Kam jaabaade haray ko henorde ka ko lorñal ngal woni. Non, lorñal ngal ko lorñal ngal. Kono henorde ɗen ko gite ka. Mi sikki henorde ɗen woɓɓe no tawa kono ɗum ko lunette. Woɓɓe ina basar, woɓɓe ina lomorde. Kono henorde kadi ko nokku gotum ɗum ko ɓeygure wotere. Joni on, joni ɗum en sikkun. Ko ɗum ɓe sikkuno. Minen ko min anndi kon e paykunyaagal amen. Min nanayno pati amen ma ɗum mawɓe amen no woola. Yitere ko kolongaaje innete. Aw, maƴƴilan ɗo mawɓe kay, ɗum kolongaaje. Yitere ko kolongaaje innete. Jooni noon haray. Jooni ko donc sin faam moƴƴara ko en mawɓe. E udite kolongaaje mon. Ko kolongaaje mon ɗen. Ɗum no teddani men dey. Non, e wowlay woni, e ɗuma mo ɓe yewta woni ko ɗuma ni ko. Musidɓe, haray kanko yewti ɓe. Kolongaaje innete. Si ɗon tawti ma no woodi annduɓe ma annduɓe ɗum ko yewtane e nder. Kono noon na kolombowal woni innude de. Kolongaaje. Kolongaaje. Kolombowal ko holɓirte nani ma. Kolongaaje yitere innete e pular hara ko haala tedduka men ko annduɗon. Naam. Jooni noon. Ɗo hunduko kadi, ɓay hunduko ko pular. Kono jooni noon, siɗa faala teddingol mawɗo ma, ko honno hunduko innete e pular? Ah, ɓe mama taw min non sombere dey. Mi yaltina on ka émission ɗo. Min ni noon bekko. Acce de, so naati ka sombere kan. No, ɗum ɗo, yan tigi ɗum ɗo haray ko so fayde sombere e bekko ɗum ko yennore. Jooni noon, ko honno? O, miɗo tamƴini tun ko ɓen tawana hunduko ko ɗum ko. Awa ɗo noon, ɗo noon tiiɗi dey. Hunduko. Ko neminor, na neminor ko dey. Neminor ko kadi ko yaaki ko. Laaki, voilà. Neminor ko ɓeyda ko sikki ɗon ne on. Kara. Ɓeyda ko ɓuri ko. Kara mi sikki ɓe wiyata hunduko. A woɗɗaaki ko. Karamol, karamol. Karamol ko windirgol. Na karamol di, karaho kon, kara. Karaho kon. Karaho kon. Karaho kon woni haray a teddini. A teddini hellifaaɗo. Haray ko ɗum ɗon siɗa. Karamol ma ɗum. Karamol. Na karaoke ka. Na karaoke, karaoke ko ɗum ko jeɗi ɓe nganndi on karaoke. Haray on nani e berka faamo e honka pulaar hay karaho kon ɗum woni a teddini haray hellifaaɗo. Jooni feƴƴen ɗon kadi, mais yes. Jooni ko honno kadi? Honno on to acca amen kay men honnino on seeɗa. Si Allah jaɓi. Voilà. Wano jooni, o lanndike men ɗo ɗi buy, meɗen taƴƴini tun ko e lanndaaji mon ɗi men naɓi ɗo ɗi. Naam. Taw hara jooni onon on basori ka hoyri toon, ɗon acciri men ka sattin ga. Mais ɗum martata ma. Naam. Naam, jooni meɗen heɗi on, awa. Onon ko men anndiri on ko laamu na ƴoyre. Voilà. Taw hara jooni menen kay men falla on lanndaade, wano par exemple, wano mawɗo ma, siɗa innde, par exemple, wano juuɗe. Wano ko honno haalita non ara ko moddi teddungal ma ɗum koyɗe ni, ko honno siɗon falti e mum seeɗa. Juuɗe. Ko sookeeje innete. Ah, ah. Sookeeje. Sookeeje. Ɗum de menen men annduno. Sa inni juuɗe, sa inni juuɗe, no wowlo kadi ko pular. Kono siɗa teddinde wano mawɗo ma, eyno, sookeeje mon. Juuɗe sooke o mon. Juuɗe sooke mon. Ok. Voilà. Ya, non, onon kay, nan ignorant nga to. Alan dadi ma wo kadi. Naam. Voilà, wano koyɗe. Koyɗe kadi. Voilà. Koyɗe. Naam. Mo so non e ɓaaro to ɓaaro to. De, no, ay, mi haali haala nane goɗɗum sikku ɗo ko ɗum, kono ay jaka mo. Ka ko jaleɗo ɗum ɗo wiyete ma. Wiyete ko wayi ni, jimmal boy. Koyɗe. Yo men jaɓamo. Naam, men jonni tiɗo. Voilà, joni ten joni ɓe laɓe ɓe. Naam, ɓay men. Ah, boɗe wale mum ɓe. Non, non, boɗe wale. Non, boɗe wale ma, ɓe wale. Non, ɓe woni kon. Haako wala, non, haako wala. Haako wala. Ko nete wala wa. Awa, nete wala wa. O landi kon tiɗo ko ɗuuɗi ara on ten kala on ɗo innu ɗo. Nete wale mum. Naam. Naam, haray ɓe ka sengo Fulɓe meɗen ko men football ɗiɗi ko men joɗo ma ɗum ɗon. Hatta ko non kasi men woni, ko men woni haalde nden ko tawta. Yo wawi haalande ko honno onon ino ko ɓay ɗum no ɗum waɗa wallude ene tiɗɗe ɗo wawa anndude. Aɗa na ara e commentaire ɓe ina, "Ah, min mi tawta." Ko sabu honɗum woni a tawta? Ko honɗum anndude? Voilà. Ɗum ɗo woni nafara yewtere men. Ok. Hare sengo koyɗe, siɗa innude wonɗo ni koyɗe makko ba o teddingol. Sina ɗum mi faayo, ɓer ko mi falti kon, ɓe inna tundaji. Naam. Ah. Aray mi tan ñaddaki onon kay haɗo falti e muɗum. Acca, acca. Naam. Landon ɗo ni. E yewten ɗo ni, onon ɗo, ay, na anndi ay sen woni makko baɓe, kono noon na haynugo kikala ara towi to ɗum. Naam, naam. E saaji mon, hari on utilisé ɗi piiji yewtugol e wona inugol tundaji mon ɗum e ara na koyɗe. Min ko mi nanay, min pati ange ma ɗum, babe ngange, mi nanayno no ɗum anno ɗum. Kono min, ɗum na, sina hara ko mi yewno jande innugol karmo ko an. Non, ko c'est-à-dire ko fewndo ka jamanu mo fewndo. Oui, anndi. Piwu, Ɗum tawanta jooni jama on no teddi e ma quoi, o sakka kay seeɗa, naa mo fof anndi quoi. Ko ɗum waɗi haade waɗde ɗum ɗo fii. Naam. Haray si feƴƴi ɗon, honno innirta reedu makko ba hara innaali reedu makko? Naam. Haray mi accani on ka accana ɓe. Non, non, deƴƴi de, a sikka ɓe ngaccanay ɓe labbe ɓe. Acca, acca, na to. Oɗon kadi waawi ƴettude affaire o. Jooni, awa, mi wola, honno, mi jaabanto en ɗum ɗo, ɓay mi tawi satte ma. Mi sattiti. Na waawi innugol sasaaru. Kono sasaaru ndun, ko woni nder ton kon, furiiru ndun, ko ɗum innetee sasa. Ko woni dow gaa kon, ko ɓe innata ko teege. Teege. Ɓay wano ni, on o tigi ɗuma mandi no wano si goɗɗo no jibinde, ɓe na teege makko on no muusude mo. Woni reedu makko. Reedu makko ndu no muusude mo. Ɗum ɗon, min ko ɗum mi anndi. Ko teege woni ɗum ɗo fof, woni nder ton kon ɓe inna sasaaru. Minen ko noon min anndiri. Yewtere makko nden no nani, yewtere makko nden no nani, haray kadi min on hoore an lan tawti. Hatta onon kadi haalane men, si tawi hiɗon tawti e nder muɗum. Hara imaamu ɗon mari lanndal gonngal o kadi ɗo e hiɗen wayntaade musidal men ngal, hara na e haalugo marɗen ko fof ɓay yewtere lannata, hara janngo jam kadi sen ara kadi woode ko yewtere men. Sengo ɗi sengo ka, sengo ka tereeji ma goɗɗum ko annda hoore ma no gasa hara sengo ka moɗon no woni yewtirde, hara sengo ka amen na no woniri. Ndaare so wooda ko ɗen ɓe faltude e nder muɗum. En yewti ɗo fii tere ɗe. Jooni min mi lanndo lanndal gootal. Kono lannda ka kam. Awa, mi acci, mi acci. Maamu, mo na gere. Non, non, yewtere, yewtere, bisimilla. Ok, bisimilla. Ko honno boɓi innete, acco noon hakke de terme o. Boɓi. Ko honno ɗum innete, hara innugol mawɓe boɓi mon ɗi no tuuni. Ko honno ɗum duwaɗa innirgol ɗum hara a ɗumannaaki boɓi mon ɗi hara a faala teddingol. Ɓay a waawata innugol ɗo goɗɗo boɓi ma ɗin, a faami ka. Jooni ko honno waawata wowlirande ɗum musiɗɗo ma hara o Imaamu, on waawi, on walta, on falta en ɗon. Ka hiɗon falmi. Ɗo. No wii moy lowlu seeɗa. No wii moy lowlu. Kono? Min on, mi hoolaaki ko mi woni sifaade kon. Kono mi haalay ko hakkillan nangi kon. Mi nanayno woɓɓe inna fooyoonde. Kono fayda fooyoonde ko ɓuri kon ko e caaya, mi yi'ata ko cippotoo ley kon. Tigi tigi boɓi ɗin, mi anndaa ko honno. On yehi haa on ɓattike kono on junnitike quoi. On wayi waɓe labe ɓen. Anndi labe, ko ɓe labe koy. Anndi ko ɓe labe de goonga. Anndi labe pita haalduno ɗuma dawgol ɓe, ɓe waali yaade. Jooni, min ko mi anndi kon, a watta ɗum annagol mawɗo ma inna boɓi ka. Ko ya innu fowre mon nden. Fowre. Hiɗa mari goonga. Fowre mon nden. Hiɗa mari goonga. A watta fewtugol ɗo mawɗo ma inna e boɓi mon ɗi no tuuni. Ko ya innu fowre mon nden no tuuni. Anndi fowre ɗum ko ɗum ɗo. Kono ɗa wawi ɗon ɓe haalande ɓe, yo ɓe senndindir ɗo fof, ara fowre e fowru wona gootum ɗo watta. Ko fowre inna, fowre. E mo wii noon jooɗorde. On kadi no nani. Ɗum ɗon kadi no nani. Kono ko annduɗen kon e Pulaar ko fowre. Fowre, fowtere. Ay, astagfirullah. Jooni haray. Awa, haray musidɓe, ko ɗum ɗo wonno men hannde kon. Fii en ɓurɗo ɓeydirde seeɗa ka sunka Pulaar. Annda hoore ma no woodi haalaaji buy, maanaa no woni no yewtirten ɗi. Hara ɓay Allah waɗi haala men kan, enen en tawida e naamu teddungal. Haray no woodi no yewtirten woni hakkunde goreeɓe no, hakkunde miñiraaɓe ma, itti sikke noon, an e karamokoojo ma, ma an e hellifaaɗo ma. Kono yewtirta mo haalaaji goo, hara an e goreejo ma wata yewtirde. Ɗum ɗo woni ko jiɗnoɗen hannde ɗo kon. Hannde ɗum ɗo men woni joɗɗande arandere nde woni première partie on. Hatta no ɗo wawi en anndinde ka nder commentaire ji. Si tawi ɗo mari lande, précision moƴƴa, ɗum ɗo ko landal on annda. Hara men sélectionné no gasa, prochaine vidéo ji min moƴƴa. Hatta noon so tawi ɗo anndi goɗɗum, hara no men haali no wona noon anndirɗo. Ɗo wawi ɓeydande yimɓe ɓe hara, min ɓeydita noon men, menen kadi. Min haaloya innde moɗon e nder muɗum. Fii yo ɓe anndu ko kaarijo haali ɗuuɗuɗo noon en kaali. Haɗa ɗum ɓe nder muɗum. Haɗa min ɓoyta e nder muɗum. Ɓural ngal ko ina fama faami, faamina mo kala. Haray musidɓe, on jaaraama onon wonɓe ndaarde, haray on jaaraama onon jooɗiiɓe ɗo ɓe ƴettude saymo. Fii ɓeyditangol, ɓeydondirgol hakkunde meɗen ɗo. Onon, ko enen on jaaraama, on kadi haray on jaaraama onon wonɓe men ndaarde, commande. Haray, wassalam. Haray, weltori on ɗo.